وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله، قول المؤلف رحمه الله: فإنه أعلم سبحانه بنفسه وبغيره، وأصدق قيلا وأحسن حديثا من خلقه. Wonaa ɗon, ko ɗon ka. قال المؤلف هذا تمهيدا وتوطئة لوجوب قبول ما دل عليه كلام الله تعالى من صفاته وغيرها، وذلك أنه يجب قبول ما دل عليه الخبر إذا اجتمعت فيه أوصاف أربعة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. Yentori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on wonunde meɗen sabu yurmende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Maatin on wi'i ɗo, maatin, ɗum ko Cheikhul Islam Ibn Taymiya, kanko waɗi matnu Al Aqida Tahawi, Al Aqida Al Wasitiya. Kanko waɗi matnu on, Cheikh Muhammad ibn Salih. Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri anndude hoore mum, ɓuri anndude kadi ko lutti ko. Wa asdaqu qila, kanko Allah ɓuri goongude konngol. Wa ahsanu haditha, Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri moƴƴude. O wi, qala al muallif hadha, kanko Cheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymin o wi, wallifiiɗo o wi'i ɗum ɗo, ka haala ɗo, tamhidan ka ndaɗɗugol, wa tawti'atan e fahin e wallingol lelna, tawti'a e tamhid, ko préparugol taho, li wujubi fii waɗɗagol, qabuli jaɓugol, ma dalla alayhi ko tindini e hoore muɗum, kalamullahi ta'ala, haala Allah toowuɗo on. Min sifatihi, immorde e sifaaji makko, haala tindinka e sifaaji makko, wa ghayriha, e haala makko tindinka goɗɗum ngo harna sifaaji makko ɗin. Wa dhalika, waɗi noon, annahu, ko haani anndugol ko, yajibu, no waɗɗii, qabulu, jaɓugol, ma dalla alayhi al-khabaru, ko khabaru tindini kon, idha ijtama'at fihi, si hawtiti e hoore khabaru on, awsafun, sifaaji, arba'atun, nayi. Jooni, oɗo Ibnu Taymiya, o ndaɗɗi ka haala ɗo, wonde himo faala anndinde en wonde haala Allah kan, ko ka tindini kon, no waɗɗii en jaɓu. Si tawii khabaru iwraniima e senngo, cennde goo, a jaɓay, hara woni a sikkitaaki. Si innama e ko ɓen maaki ɗum, inna ye ɓen noon ko goonga tun ɓe maaka. Ye ɓen noon ko ɓe maakata kon haray ɓe maanditi. E ɓen noon, ɓen ko hunjiiɓe. E ɓen noon, ɓen ko nunɗuɓe. Ɓen ko holniiɓe. No ɗin sifaaji ɗuuɗiri woo, ɓernde maa waalori e ko ɓen ɗon yeeti ma. Ka, si tawii jooni yimɓe fow inni on ko nunɗuɗo, on ko feewuɗo, on ko holniiɗo, on ko wowloowo goonga, on ko fenataa few. Si o wolnii ma goɗɗum, o yeetike ma huunde kaari no waɗi, a sikkitike, yimɓe inna yan ko few. Ko ɗum o addi ɗo, o wi Allah subhanahu wa ta'ala taho ko kanko ɓuri anndude hoore makko, edi ko tagoore nde anndi mo ko. Bal ko kanko ɓuri anndude tagoore nden, hay tagoore nden. O addi wonde Allah subhanahu wa ta'ala kanko ɓuri goongude. Ko kanko ɓuri moƴƴude yewtere. Si ɗiɗo sifaaji timmi e humpitoowo, haray ko o humpiti ko no waɗɗi jaɓugol. Critère ji ɗi tawata ɗii ɗo kadi timmi o, si wowlaama ko no wayi, ma ɗum ɗon min haqqille an ƴetti. O wiɗi ɗo khabar, si tawi anndi ko wiyetee khabar, ko kumpital, ko ko yeeytoɗaa hara a tawanooka. En anndi en wi khabar, hara na wiigol waɗu, accu. Na ɗum woni khabar, ɗum ko insha. Ko wiigol huunde kaari waɗata, ma huunde kaari waɗiino, ma huunde kaari waɗoyay, ma huunde kaari waɗoyta. Kaari waɗi huunde kaari, kaari wi'i huunde kaari, kaari yahi nokku kaari, kaari golli huunde kaari. Ɗum woni khabaruuji ɗi. Wiigo waɗu ɗum ɗo, ɗum ko insha. Accu, ko insha. Okkora, ko insha. Mi jeejii ma waɗanan ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof ko insha. Jooni noon, si ndaari khabar wiimo ɗuuɗde ɗi insha. Jooni noon o khabar, si a yeeytaama huunde, fii a jaɓu ma saloɗaa, ko a ndaara ɓe adduɓe o khabar, khabar o rewi ɗo haa hewtuma, ko homɓe woni ɓe? Ko ɗon hoolotoɗaa ko wowlaa kon maa hutuɗaa. O wi si tawi noon khabar o ari o iwri, ka o iwri ɗon tawi ɗiɗo sifaaji nayi no timmi e mum, haray on ɗon no waɗɗi jaɓugol mo nani, hooloo mo. Al awwal, aranun ɗum an yakuna sadiran an ilmin, yo taw hara khabar on ka yalti ɗon ko yalti ko e gandal. Wa ilayhi al isharatu bi qawlihi, ko ɗon woni sabbora konngol makko, o wi, "Fa innahu a'lamu subhanahu bi nafsihi wa bi ghayrihi." Kanko Allah ɓuri anndude gandal, ɓuri anndude sena e woɗani mo hoore makko, ɓuri anndude kadi hay ko wonaa mo. Si tawi khabar on ka iwɗon ko e gandal, ko gandal, ɗo woni sifa aranun. Al wasfu thani, sifa ɗimmo, as-sidqu, ko goongugol. Wa ashara ilayhi bi qawlihi, "Wa asdaqu qila." Kanko ɓuri goongude konngol. Al wasfu thalith, sifa tammo, al bayanu, ko ɓanngugol, wal fasahatu, e laaɓugol. Wa ashara ilayhi, o sappori ɗum ɗo bi qawli, konngol makko kanko Ibnu Taymiya, ka o wi ɗum, "Wa ahsanu hadithan", kanko ɓuri moƴƴude e yewtere. Yewtere moƴƴunde, yewtere haray nde laaɓi, nde feeñi, mumaaki. Na wi ko, "Ah, ɓe wowli ɗo, kono min mi faamaali ko ɓe maaki. Parce que ɓe laɓɓinaali. Ɓe addi tun haa nokku ko ɓe dari." Oɗon ha, no gasa hara ko ɓe faama wiide ko huunde kaari. Oɗon he, sabu na ko ɓe wiino huunde kaari, ko hollinaaɗo ɗo ɓe faala. Hara yewtere nde moƴƴaani. Al wasfu rabi, sifa nayaɓo on, salamatul qasdi wal iradati. Ko hisugol faandaare e muuyaande, tawa ko on tigi faala haalde e yewtere nde, ko ko moƴƴi, wonaa faale lorrugol, wonaa faale tampingol, wonaa faale tooñugol, wonaa faale majjingol. Bi an yurida al mukhbiru, wa jooni wa hara mo wonɗo e humpude on, ko o faandi e kumpital ngal, hidayata man akhbarahu, ko fewnugol ɓen ɓe woni humputude. Fa dalilu awwal, dalil arano on wonde hara ko khabar on ko iwri ko e gandal, ma gando, wa huwa al-ilm, qawluhu ta'ala, konngol Allah towɗo on ka o wi'i, "Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard, wa laqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd." Wa rabbuka, jeyɗo ma on, a'lamu, ɓuri anndude, biman fis samawati wal ard, e ɓen wonɓe ka asama'uji, e wonɓe ka leydi ɓe fof, ko kanko Allah ɓuri anndude. Kanko ɓuri ɓe anndude, kanko ɓuri anndude ɓe. O wi, "Wa laqad faddalna", gonɗi men ɓurni, "ba'dan nabiyyina", yoga e annabaaɓe, "ala ba'din", e dow yoga, ka darajaaji. Fa huwa, kanko Allah, a'lam bi nafsihi wa bi ghayrihi min ghayrihi. Kanko ɓuri anndude hoore makko, ɓuri anndude ko wonaa mo kadi, edi ko wonaa mo. Faami ɗo? Ko wonaa mo, ko wonaa mo. Kanko ɓuri anndude hoore makko, kanko ɓuri anndude kadi ko wonaa mo ko. Edi ko wonaa mo. Himo anndi hoore makko ɓuri tagoore nden fof. Himo anndi kadi tagoore nden ɓuri ko tagoore nden anndi hoore makko. Fa huwa, kanko Allah, a'lamu bika min nafsika, kanko ɓuri ma anndude ko annduɗaa ko hoore ma. Ko annduɗaa ko hoore ma ko, Allah no anndi ɗum ɓuri ma. Li annahu, sabu kanko Allah, sabu kanko Allah, ya'lam, himo anndi, ma sayakunu laka fil mustaqbal, ko laatanto ma kon yeeso, ko aran heɓoyta kon 2024, 25, 2030, 2050. Ko heɓete ko, e ko heɓoyta ko, kan a anndaa ɗum. Kanko noon himo anndi ɗum, anndi ma, anndu ma ɓuri ma. Wa anta la ta'lam madha taksibu ghadan. An anndaa ko faggitorɗaa janngo. Ko gasa wiya ɗo janngo, si Allah en fotto e Madina nani. Jooni en fotto e ɗon e 10 heures. Si Allah jaɓi ɗo, bimbi min ƴetta ɗo, miigol 6 heures an mi fokkiti ga. Fii yo mi hewto e 10 heures. Tawa 10 heures ko fii wattinoygol mo ka ɓerɗe woni. Ka. Tayyib. Wa kalimatu a'lamu, konngol wi'ugol ɓuri anndude, o ismu tafdilin, ko innde ɓurondiral, ɓurnugol. Wa qad tahashaha ba'du ulama'i, karamokooɓe goo ɓe kartike ngol konngol, ɓe rentike ngol. Hasha ko pottingol, ko hulugol, ko tartagol. Karamokooɓe goo ɓe jaɓaali wi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala wi'a ko kanko ɓuri anndude. Wa fassara, ɓe firiri kamɓe a'lam ɓuri anndude bi alimi, ko annduɗo. Ko annduɗo. Ɓe aawigol ko kanko ɓuri anndude. So wiyaama ɓuri, haray no toon ko ɓura, no toon ko ɓuri. Kafi ɓural ngal haa nokku goo, ɓurɗo on seɓoyi. Sabu wi'ugol ɗon ka kafudu Allah e tagoore nden ka anndugol, ɓeyna ko Allah anndi, ko annduɗo, da ko ɓurɗo anndude. Sa wii ɓurɗo anndude, haala Arab, ɓurɗo anndude e annduɗo no serti. Ko kanko anndi. Ko kanko ɓuri en anndude. Maanaa en fof hiɗen anndi, kono ko oo ɗoo ɓuri en anndude. Onon ko onon ɓuri en humpitaade. Si min, ko onon humpitii, maanaa menen min humpitaaki fus. Kono si min, ko onon ɓuri men humpitaade, haray menen kadi meɗen humpitii, kono ko humpitɗon kon no ɓuri. Ɓe wii noon kamɓe woɓɓe karamokooɓe goo, ɓe inni non, non, a yewi, so inni, huwa a'lamu bikum, wiyen himo anndi on. Ɓe wiyata ko kanko ɓuri on anndude on. Ɓuri on, ɓuri. Ɓe jaɓataa ko ɓollitirde ɓuri. Kono o wi'i, fa qala, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." O gollitiri a'lam. Tabitii wonde jeyɗo ma on ɓuri anndude maccuɗo laawol makko ngol. Kanko ɓuri anndude feewuɓe. Ay, ɓe fira kam en huwa alimun biman dalla an sabilihi wa huwa alimun bil muhtadin. Allah ko annduɗo majjuɓe ɓen, ko annduɗo feewuɓe ɓen. Ɓe naɓiri ɗum kam. Qala, ɓe naɓirɓe ni, o wi'i, li anna a'lama, wo sabu konngol a'lam, ismu tafdili, ko konngol ɓurgol. Wa huwa, ngol konngol ɗo yaqtadi, no ñaawi, ishtiraka al mufaddal, kafgol ɓurnaaɗo on, wal mufaddal, ɓurnaaɗo on, wal mufaddal alayhi, e mo ɓuri on, yo kafi. Ɓe wi, wa hada, ɗum ɗo, la yajuzu bi nisbati lillahi, ɓe ɗum daganaaki telen Allah, ka kafiden e makko gandal, en no kono ko kanko ɓuroyi. Lakin ɓe ni kono, alim, ngol konngol ɗo, ko ganndo, annduɗo, ismu fa'il. Wa laysa fihi muqaranatun wala tafdilun, ɗon hay huunde eɓɓindirgol alaa ɗon, ɓurindirgol alaa ɗon. O wi, fa naqulu lahu, eɗen wi'a o ɗo, hada ghalatun, ɗum ɗo ko jillindirgol, ko faljere. Fallahu yu'abbiru an nafsihi, Allah subhanahu wa ta'ala no yewtude fii hoore muɗum, wa yaqulu, homo inna, kanko tigi woni yewtude fii hoore makko, ko inni a'lam. Ko konngol makko ni, o wi a'lam. Wa an taqulu, an hiɗa wi'a noon alimun, ko ganndo. O wi ko kanko ɓuri anndude. A wi o, nano, ko ganndo. Fa idha fassarna a'lama bi alimi, sen firri a'lam on, en firri ɗum alim, faqad hatatna min qadri ilmi llahi, hara en cippini, en lesɗinni embere e daraja ganndal Allah ngal. Li anna alima, sabu ngol konngol ɗo, yashtariku fiha ghayru llahi ala sabili lmusawat. Sabu ɗum haray ko wona Allah kafida e Allah, kafdugol futugol. Sa wi ɗon, huwa alim, ko ganndo. Awi, hada alim, oɗo kadi ko ganndo. Ganndo, ganndo. Alaa ko ɓurdini ka konngol. Heddi ka haqiqa. On sa inni a'lam, kanko ɓuri anndude, ɓuri. Wi'ugol Allah himo anndi, enen kadi hiɗen anndi. E wi'ugol Allah no ɓuri en anndude. Ko honto ɗon teddungal ngal ɓurani Allah? Ka wi'ugol no ɓuri ɗon. O wi, lakin a'lamu, kono ngol konngol a'lam, muqtadahu, ko ngol ñaawi ɗum, ko ngol lanndi ko, alla yusawihi, alla yusawiyahu, ko fotndirta e makko ahadun hay gooto fi hada ilmi e ngal ganndal. Fa huwa kanko Allah a'lam ɓuri anndude min kulli alimin e denndaangal ganndal. Wa hada akmal, ɗum ɗo ɓuri timmude fi sifati e sifa on, bila shakk, ko aldaa sikki. Wi'ugol kanko ɓuri anndude, e wi'ugol kanko hikko o ganndo, himo anndi, wonaa gootum. Hay enen ɗo jooni so innama, Alhaji Ibrahima en ɗo ko ganndo. Tawi no waawi wi'e, Alhaji Usmane ɗo kadi ko ganndo. Nan ɗo tun mo anndaaɓe, ina ko ganndo e ganndo ɓe, ɓe fof ko ɓe anndi. Kono si innama ha, awa ɗo fof ko Alhaji Ibrahima ɓuri gannda. Na ɗon ɓurti, ɗon ɓurti toonde balaaje ɗe. Kadi so wi ɗum, ko ɓe gannduɗuɓe. Kamɓe ɓuri ganndal. Ƴeewgol ko ɓe gannduɗuɓe. Aha. Honto ɓuri timmude? Honto ɓurta ɓe welde? Ko ka ɓuri ɗon, ɓuri. Ko ɗum o wi, sikke alaa, on sifa ɗon ɓuri timmude. Wa naqulu lahu, ene wi'a o ɗo kadi fayi. Inna lughata al-arabiyyata, wonde ka haala arab, bi nisbati lismi al-fa'il, telen ka innde golluɗo o, la tamna'u musawata fil wasf. Ɗum ɗon Ismul fa'il haɗata fotondirgol ka sifa. Sa inni akilun, mo akilun, ñaamowo, ñaamuɗo, o ɗo ko ñaamuɗo, o ɗo kadi ko ñaamuɗo. Mutakallim, mutakallim, wowluɗo, wowluɗo. Qari'un, qari'un, jannguɗo, jannguɗo. Ismul fa'il tindina ñaawa wonde oɗa no ɓuri oɗa e sifa. Lakin bi nisbati, ismi tafdil, kono noon ka inde ɓurondiral, tamna'u musharakata fi ma dalla alayhi. Haɗay kafudugol haa fota ko sifa on tindini ko. So inni hada aqra, o ɗo ɓuri wawde janngude. O ɗo ɓuri janngude. Hein? Hada akthar. Ko o ɗo, ko ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude. Ɗon jaɓata si ko ɓayde no wi'e ɗum, ko ɗum ɗo ɓuri, haray ko hakkunde piiji ɗiɗi ma piiji buy. Haray no woodi ko ɗi kafi ka fuɗɗoode, kono no annda ko sappa inna ko ɗum ɗo ɓuri ko, haray ɗiya ko gaani mum woni ka halaali. Wa naqulu aydan, wi'en kadi fahin, fi babi muqaranati, dambugal to fi hiɓɓindirgol, wi'en la ba'sa an naqula a'lamu bi ma'na an na'tiya bismi tafdil. Ɗum ella ala, jooni ka eɓɓindirgol, bakindiral, ella ala nde wi'eten adde ngoɗo a'lam, ngol ɗo konngol, bi ma'na an na'tiya bismi tafdil, walaw furida khuluwu al-mufaddali alayhi min hadha al-ma'na. No waawi eɓɓinirgol piiji ɗiɗi, inna ɗum ɗo no ɓuri ɗum ɗo fayda, hara ko wi'a no ɓura ko, e on sifa ɗum fayda hara e huunde ala e mum. So eni jooni, ñuungi no ɓuri mawba doole. Amma mawba no ɓuri ñuungi doole. Mawba no ɓuri ñuungi doole. Ma mawba no ɓuri ñuungi njanɗude. Fayda en eɓɓindiri hakkunde ɗiɗi mo ƙaarana. Kono ɗen anndi fayda ka doole ɗen ka ñuungi alaa. Kono no wolorano. O wi, kama qala Allahu ta'ala, won Allah to ɗon o wi, "Ashabul jannati yawma idhin khayrun mustaqarra, khayrun mustaqarran wa ahsanu maqila." O wi yimɓe, yani ko heɓɓinirɗo jooni, yimɓe aljanna, yimɓe yiite. O wi yimɓe aljanna ɓe nden ñande ɓuri, yani khayrun akhyar. Kala sani ko akhyar, sharrun ashar. Ɓay ismu tafdil, hamza antete ɓaawo. Akram, a'lam, atwal, a'rad, absar, asma. Batte kono, ɓay khayr e shar, yimɓe wowle ɗum ko ɗuuɗi. Ɓe itti hamza mo inni khayrun. Hada khayrun min hada. Hada khayruna. Ɓe hewa wiide hada akhyaruna. Hada akhyaru min hada. Hada asharru min hada. Ɓe tawi no teddi seeɗa, ɓe itti ɗum noon min khayri shar. Ɓe inni yimɓe aljanna ɓen nden ñande ɓuri moƴƴude ñiiɓirde, ɓuri moƴƴude ñallirde. Tawa yimɓe yiite ɓen, moƴƴugol e ñiiɓirde, moƴƴugol ñallirde alaa. Ko eɓɓindirgol fayda huunde woodunde, ɓurdi ɗin hakkunde woodunde fayda e nde alaa fes. Fa jaa bismi at-tafdil ma anna al-mufaddala alayhi laysa fihi shay'un minhu itlaqan. O addi ismu tafdil inde ɓurondiral, wonde ne ɓuraaɗo o, o sifa mo wi'a ɗon ɗum ɗa no ɓuri, ɓuraaɗo on kam hay huunde on sifa alaa ton. Alaa ton fes. No dagi. No wolora non. Idan si tawi ko on sansi ɗo ƴetta, ko maana ɗon haray wi'ugol, "Allahu a'lamu." Bi nafsihi min khalqihi, haray ella alaa e muɗum. Hein? Haray ko ɓe dogunoo kon, aslan alaa, ko ɓe hulnoo kon alaa tun sakko nawri. Parce que ko ɓe huli jooni ko hiɓɓidirgol, ta en ɓe bakkindir ganndal ɗum e Allah, so yini tun Allah ɓuri anndude, awa haray enen kadi no woodi ko annduɗen, en kafidi e Allah ganndal ngal yehi haa nokku goo tun Allah feƴƴitoyke. Ko ɗum ɓe hulnoo. Idan, ɓe wi noon ka haala Arabu no sella heɓɓindirgol piiji ɗiɗi, ina ɗum ɗo no ɓuri ɗum ɗo, hara kon ko sifa ko eɓɓindirɗaade kon ɗum ɗa kan alaa, ko ɓura kon alaa, fus e mum, ko zéro. Hein? Tayyib. Wa fi babi mujadalati al-khasmi wa muhajjatihi, dambugal tun e débatugol kañum e khasmu, khasmu ko mo won, ko opposant jo ma on, mo wonɗa yeddondirde on. Dambugal tun yeddondirgol, e pooɗugol yeddondiral hakkunde mum woni yeddondirde on, wa muhajjatihi, e addugol hujja, hujjondorgol, hajjahu, ko ɗaɓɓi mo ɓe adda hujja. In seede ko wiɗa ko ko goonga, addi hunde kay. Min, puisque min ko mi inni kon, ko ɗum ɓuri sellude dalil an ko ɗum ɗo, an kadi addu dalil. Ɗum hajjat. Jooni, ɓe maana ko kanko jooni, hombo woni e yeddondirde, hombo woni khasmu makko? Khasmu makko ko wi'uɗo, wi'ataake a'lam, ko wi'etee ko aalim. E ngal dambugal ɗon, innen, yajuuzu an na'tiya bismi tafdil, wa in kana al-mufaddal alayhi laysa fihi shay'un minhu. O wi jooni, fii yo en dukkuɗo e makko, dukku mo juuta haa liɓo yemmo. O wi no dagii ka adden innde ɓurondiral, tawa ɓuraaɗo on e ngal ɓurondiral ɗon hay huunde o mara. Innen jooni, misal mum, jooni yimɓe ɗiɗo, ɓe waɗa tiro. Inna jooni doge ɓurɗo ɗo, heɓi ɗo. Ɓe daro ɗo, ɓe fokkita. Ɓurɗo cibilan, oya fokkita paago tun daro. Oya doga haa hewtoya toon. Ɓe no, o no ɓuri wawde dogude. Asla o ɗo kan dogaali. Ye ko o ɗo ɓuri wawde dogude. Ko ɗum waɗi hiɓɓindirgol makko ismu tafdil hakkunde ko ɓuri e ko ɓura, tawa ko ɓura kon kañum aslan hay huunde alaa, zéro. O wi ka haala ɗum no dagi, no newo. Ko ɗum waɗi, ndaare, o addi dalil mum on. O wi, qala Allahu ta'ala, Allahu khayrun amma yushrikun. Allahu, e ko Allah khayrun ɓuri moƴƴude, amma yushrikuna, kaa ko ɓe shirkanta, ko ɓe shirkata ko. Yani ɗo moƴƴere nden hakkunde Allah subhanahu wa ta'ala e ɗi sanamuuji. Fii kala wadde ɓuri moƴƴude. Kono ka lasli sanamuuji ɗin kam moƴƴere alaa toon, fes ko zéro. Ko Alqur'aan addi. O wi, wa ma'lumun anna ma yushrikuna laysa fihi khayr. No annda wonde ko ɓe shirkata ko moƴƴere alaa toon few. Wa qala Yusuf sallallahu alayhi wa sallam, Annabi Yusuf o maaki, a arbabun mutafarriquna khayrun amillahul wahidul qahhar. A arbabun, e ko allaaɓe reweteeɓe, mutafarriquna, sertuɓe, khayrun, ɓuri moƴƴude, amillahu, kaa ko Allah, alwahidul qahhar, gooto fooloowo. Ɗo addi kadi sigat at-tafdil, khayrun, hakkunde Allah subhanahu wa ta'ala e ɗi allaaji e reweteeɗi sertuɗi, ɗen anndi ɗon lamɗo arani ka moƴƴere ɗi ɗo reweteeɗi, al arbab al mutafarriqun laysa fiha khayr. Ɗum o wi, wal arbabu laysa fiha khayrun. Fal hasil, ko ɓuri raɓɓude kon, ko heɓi ko teɓɓere nden, ko khulasa on, anna ɓura nde wiyete inna a'lama, wonde konngol a'lamu, walla yo inna a'lama. Sella ɗo inna, inna a'lamu. Idha kana maqsudan lafzuhu. Se itti hara maqsudu lafz ko inna a'lama. Si anndi ko maqsudu lafzuhu ko PDF, ne change tan. Awamiluji arooji ɗin change tan. Sa fillitaade konngol goɗɗo, ya addude konngol ngol o wowli ngol. Hay sa addi awamil change de konngol ngol, changeata, li anna hadha lafza maqsudun huwa. Ko faanda ko yo o wonir ɗo ni, kanko ƴettoyo to, o adda o koola ɗo. Fii o tawino goɗɗum no gaa, ko changeata, ɗum no changeata, he, min ko ni mi addi. Wiyata maqsudu lafzu. No waɗi wiyata ɗo inna a'lamu, ay inna ngol lafzu ɗo a'lamu, alwaridatu fi kitabillahi yuradu biha ma'naha alhaqiqi. O wi ko raɓɓiɗi kon, konngol a'lam, arngol ka deftere Allah, ko faanda e maggol, ko ma'ana maggol tigi tigijo on, ko ngol firata kon tigi tigi tigi. Wa man fassaraha bi alim, mo firiri ngol ɗon wonde ko alim, badala a'lam, o wi ko alim, faqad akhta'a ra'ya, falji min haythu al-ma'na, ka tilen ka ma'na. Wa min haythu al-lugha, wa min haythu al-lughatu al-arabiyyatu, e nokku kadi ka haala arab. Tawa ko ɗum ɗo ɓuri sellude min haythu al-lughatu al-arabiyyatu, haythu ko arta yeeso kon wona mubtada. E min haythu al-lughatu al-arabiyyatu mawjudatu. Ɗo woni, ɗum ɗo woni ko basriyankooɓe ɓen kamɓe ɓe yaari. Kuufiyankooɓe ɓe yaari ɓe ni haythu ko yo waɗe mo wona mudaf, ko woni yeeso makko wona mudaf ilayhi. Kamɓe en ko min haythu al-lughati al-arabiyyati. Kono dhaka huwa al-afsah. Mo wi, mo firri a'lamu, firri ɗum alim, hara yo falji maana, mo falji kadi haala arabu kan ardino. Wa dalilu wasfi thani, dalil sifa ɗimmo, anndi o wino ko sifaaji nayi. O wi sifa arano on ko gandal, yo taw hara khabar on ko iwri ko e gandal. Jooni noon, ko o duki ɗo ko fof ko fii hakkunde a'lamu. Allah no siforee noon e sifaaji makko no wiyee a'lam, ma akram, ajal, a'la. Ɓe wi kamɓe no wirataake noon, ko en ƴettu ismu fa'il on, parce que nan hara en kafidi Allah e tagore makko nden e sifa, ko woni tun Allah seɓoyike e sifa ko. Ko ɗum on no yewtude ɗo, ɗuɗɗo ɗo. Yo ɗum addi o wi, o sifa ɗimmo on, dalil sifa ɗimmo on, kono albayan wal fasaha, ɓangingol tawa no laaɓi, e yewtere Allah nden no ɓangi no laaɓi, qawluhu ta'ala, konngol to ɗon ka o wi'i, afwan, al wasfu athani, dalil wasfu thani, as-sidqu, goongugol ngol, qawluhu ta'ala, konngol to ɗon ka o wi'i, wa man asdaqu min Allahi qila, ko hombo goongi haa hewti Allah e konngol? Alaa. Ay, la ahada, alaa hay gooto, asdaqu minhu, ɓurɗo goongude Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sidqu, ko wiyetee goongugol, goonga, mutabaqatul kalami lil waqi, ko haala kan hawrondirgol e ko waɗi kon. Tawa haala kan, fillaaka kan, e ko waɗi kon no nanondiri nek ko fota ter. Hipponi mutabaqa, tawa yani mira hunɗum e on mbaalo ngon no feppi. So min ni on ha, kaari, kaari yehi Amérique. Ɗum ɗo woni haala kan. Ndaaro e tawi hii, o yehi, o hewtoyi Amérique. Idan haala kan e waaqi on ko waɗi kon nanondiri feppi yetti. Anas winni kaari yehi Amérique. Ndaaro yamo tawa ko o yehi ko Europe. Idan haala kan e ko waɗi kon nanondiraali, feppaali, ɓurdi. Ɗum ɗum wona kadi fenaande. Idan goonga, ko wiyetee goonga, ko tawata haala wowlaaka kan e ko waɗi kon no feppi yetti, ɓurda hay nokku. O wi ɗum ɗo, wala shay'a, alaa hay huunde, minal kalaami, immorde e haala, yutabiqul waaqi'a, tawa no nanondiri e ko waɗi kon, kama yutabiquhu, wano nanondirta e ko waɗi kon, kalamullahi, haala Allah kan subhanahu wa ta'ala, sene wonani mo tooñi. Fa kullu ma akhbara Allahu bi, kala ko Allah humpiti, o yewti fii mum, fa huwa sidqun, ɗum ko goonga. Bal, Idan, ɗum ɗo holli wonde ɗiɗo sifaaji nayi, ɗi o wiino si timmi e khabar, humpitande, haray no waɗɗi jaɓugol nden ɗon humpitande, o addani en ɗo ɗi ɗiɗi, o addi dalil, taw hara ko e gandal khabar o yalti. Yo taw hara kadi khabar on wowlo on ko goonguɗo, o anndiraaka fenugol few. Wa dalil wasf athalith, dalil sifa tammo on, al bayan wal fasaha, ko ɓangugol e feeñugol e khabar o. Qawluhu ta'ala, tinda ɗum konngol a toon ka wi, "Wa man asdaqu min Allahi haditha." Ko hombo ɓuri goongude immorde e Allah yewtere? Wa husnu hadithihi, ani moƴƴugol yewtere makko ɗen, yatadammanu al husna lafzi wal ma'nawi. So innama yewtere Allah nden no moƴƴi, haray no moƴƴi konngol ngol no wowlira no, e ngol moƴƴi, konngol firata kon kadi no moƴƴi. Al lafz wal ma'na. Si mi inni jooni e tartib min ni, jaa Muhammadun, jaa Muhammadun rakiban. Muhammad ari, kono himo ƴeewi e hoore goɗɗum. To konngol ngol lafru on no moƴƴi, parce que rakaka ala e muɗum, lahanu ala e muɗum. Kono wowlirte no netti wowliri, jaa Muhammadun rakiban. Jooni ndaare maana on, yimɓe gono ara ɓe yaha ɓe, docteur inni o Muhammadu ari himo waɗɗi goɗɗum. Ma hen ndaare. Si tawoyaama himo seppude, o ara ko koyɗe makko ɗen o ardi. Haray al lafdu hasan, lakin al maana fasid. Haray konngol ngol no moƴƴi, tarkiib on no moƴƴi. Kono maana on wonaani goonga, hawrondiraani. Ko wowlaa kon e ko waɗi kon no luutondiri. Si tawii ko wowlaa kon no wowli, he, no ɗum no wowli, ko no maaki. Tawi ko lafzu on, mumtaz, fi husn. Heddi jooni maana on, ndaaren ko konngol ngol firi kon, si tawii e ko kañum, si tawii kañum kadi wende, kañum hasanu fil lafzi, hasanu fil maana. Haala Allah ka fof, ndaaren no Alqur'aana no waalori ka konnguɗi. Mumtaz. Dirasa konngol. Si ndaaraama ko firi kon, tawa kadi rokka e tan ko piyondiri. O wi, wa dalilu al wasfi rabi, dalil sifa nayaɓo on, salamatul qasdi wal irada, ko hisugol faandaare nden e annuye on. Qawluhu ta'ala, ko konngol Allah ko o wi, "Yubayyinu Allahu lakum an tadillu." Allah no ɓanginana on fii wota on majju. Ko fii on Allah no ɓanginande, laɓɓina fuu halal pos. Ko faandaare, faandagol e moƴƴere, fii wota e majju. O wi kadi, "Yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum." Yuridu Allahu, Allah no muuyi. Imo faalana en, liyubayyina lakum, yo ɓanginan en, wa yahdiyakum, liyubayyina lakum, yo ɓanginan on, wa yahdiyakum, o fewna on, sunana alladhina min qablikum, laawi ɓe attinooɓe on. Maana Allah subhanahu wa ta'ala imo faala ɓanginande en, laɓɓinana en, feññinana en, fii yo en feewu, ƴetten laawi attinooɓe moƴƴuɗi ɗin. Idan Allah subhanahu wa ta'ala mo yewtude en ko yewtere e faalanaaɗo e moƴƴere. Si tawi yewtude goɗɗo, tawi himo anndi ko goonga wonata, himo anndi ko wonɗa e wolde kon, hiɗa anndi. Haala maa kan no laaɓi, himo faamude kan. Himo anndi kadi ko moƴƴere faalanoɗaa. Naa ɗaynugol mo, naa janfagol mo, naa piirtu paltonnagol mo. Ko honɗum hayta o jaɓata? Si o jaɓaani, haray ko haqqille woni gollitiraade. Si naa ɗum, si tawii ɗii ɗoo sifaaji fof timmi e yewtere, haray no haani ka yewta ɗon jaɓa. Ɗum ko faala en wiide ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala himo faandani en e ko woni e yewtude ko, ko woni e humputude ko, habaruuji ko woni e humputude en ko, ko o falana en ko en feewu, wota en majju. Idan ɗum ɗo yastalzimu minna, o yulzimuna an nusaddiqahu wa an naqbala khabarahu. O wi, fajtama'a fi kalamillahi al-awsaf al-arba'atu allati tujibu qabul al-khabari. O wi hawtitino, moɓodiri e ka haala Allah ɗo, ɗiɗo sifaaji nayi, ɗi tawata ɗin ɗon waɗɗinay jaɓugol khabar. Fa idha kana kadhalik, wa huwa kadhalik, si tawi non ko ni woni, ɗulle ko ni woni, fa innahu, ko haani anndugol ko yajibu no waɗɗi, an naqbala kalamahu, nde jaɓeten haala makko kan, kanko Allah, ala ma huwa alayhi, ko haala kan no woniri non. Yarhamukallah. Wa alla yalhaqana shakkun fi madlulihi, e hara kadi ƴawaali en, hewtitaaki en sikke huwo e tindingol ka haala Allah. Li anna Allah lam yatakallam bi hadha al-kalam li ajli idlal al-khalq. Sabu Allah yewtaali ka haala ka o yewti en ɗo faandaare majjingol tagoore nden. Bal accu kan li yubayyina lahum wa yahdiyahum. Accu ko fii kan yo ɓanginan ɓe, o laɓɓinana ɓe, ko o fewna ɓe. Wa sadara kalamullahi an nafsihi, wa sadara kalamullahi an nafsihi aw an ghayrihi an a'lami al-qa'ilin. Haala Allah kan ko iwi ko immorde e makko kanko. Ma woni ko immorde e woɓɓe goo ɓe wonaa mo tawa ko ɓurɓe anndude kadi e wowlooɓe ɓen. Ɗum ko nulaaɓe makko ɓen. Wala yumkinu, haray newataako, an ya'tariyahu, nde ƴawata e haala kan, ƴaanoto haala kan, i'tarahu, ko falagol, ko yantugol e haala makko kan, khilafu sidqi, ko lundi goonga. Wala yumkin, newataake kadi, an yakuna kalaman ayyan, nde ka haala wonta haala muumo, haala mbogo, haala ronkuɗo wawde laɓɓinde haala mum. Al iyyu. Al iyyu huwa al ajzu anil ifsah. Ko ronkuɗo wawde laɓɓinde haala, ettanotooɗo ma me'owo, ma, yani, goɗɗo lande hujja o gerto, yani, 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 huwa al iyyu. Ko ronkugol, nde haala kan wona tawa ko haala ronkuɗo, ghayru fasih, harna haala laaɓuɗo. Wa kalamullahi, haala Allah kan, law ijtama'at al insu wal jinnu, si mooɓondiri yimɓe ɓe e jinnaaji ɗin fof, ala an ya'tu bi mithlihi, nde ɓe adda sifa haala Allah kan, lamastata'u, ɓe taagantaake, ɓe gaynata, ɓe yaha ɓe no woodi, ɓe mara feere nan. Fa idha ijtama'at, si mooɓondiri hawtiti, hadhihi al-umur arba'atu, ɗi piiji nayi ɗo, fil kalami, e haala, wajaba, waɗɗike, al mukhatab, ewnaaɗo on, yewtaaɗo on, al qabulu, jaɓugol, bima dalla alayhi, ko haala kan tindini ko. Ko honɗum woni yewtuɗen ko ɗo o débat ɗo fuu, ko ɓe ƴettooɓe haala Allah feeñuka, ɓe inna, ta en naɓir ka feeñi ɗo jooni, takkoɗen, naɓiren ka ni, waɗa ta'wil. Ko ɗum ɗon tun woni wowlde ɗo. Jooni Allah subhanahu wa ta'ala ka sifaaji makko. E misal jooni o inni mo mari junngo. Himo mari yeeso. O wowli ɗum kon ɗemngal Arab. Ɓay ko ɗemngal Arab, Alquraan no jippi. Jooni noon woɓɓe goo inni hee, ko goonga ko junngo ari ka Alquraan, wonde Allah no mari junngo, no mari yeeso. Kono si en firiri ɗum noon, haray en waɗani Allah tere, en nanndini Allah e meeɗen. Jooni noon, ɗaɓɓen no gerɗen. Won ta'wiil o. Ɗaɓɓen no firden ɗum. Jooni ndaaren, est-ce que alaa woo e maana ka naɓirten ɗum huccinoyen to? Taɓɓe takko noon, ɓe takko, ɓe takko, yaa ɓe, faandaa junngo mum ko doole. Jooni noon, ko Débat ɓe ɗon, o wi jooni, Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi ko doole o faalno wowlude, est-ce que o maran konngol al quwwa, doole, o anndaa ngol konngol? Imo anndi ngol konngol. Maana mum jooni, si tawi o wi'i junngo, tawi ko faala ko doole, a sikkay hara o faala ko majjingol en. O wi'a ɗum ɗo tawa na ɗum o faandi ko ɗum to, waɗa yehi toon, ko na ɗum faandi ko ɗum o faandi ɗum. O wi Allah subhanahu wa ta'ala, nde himo yewta, ko ganndal o yewta, wonaa hottoto. Sakko na, parce que hottotooɗo, o wooɗa ɗon ɗon, yaltitoya goɗɗum woni, non, non, ɗum yino ɗo kadi ɗo, ɗum kadi no yaarani. Ko ganndal o yewtirta. Ko goonga. Sikki alaa e ko yewti ko fof ko goonga. Ko yewtere labaande feeñunde, anndiinde kadi, ɓanngunde o yewta. O yewtay ko mumi, o waɗanta en junnitti. O yewtay haala tawa en waawataa ka faamude direct. Na no sina ɗum, haray o laaɓanaani en. Te kanko ko laaɓanɗo en, ko yiɗɗo en, ko yewtay ko honno fewndo mo yewtude en. Wonaa ittugol en hulaa tun. Ko woni yewtude en, ko fii en feewu. Ko fii ta en majju. Si ta, ɗii ɗoo sifaaji fof ɗum ɗo no holli wonde ko o yewti en ɗum direct, ko yen ƴettu ɗum ɗo ko feeñi ko. Ko ɗum o faala. Kaara ɗo fof, o tiirutaara ɗo fof ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon, ko ɓe philosophe ɓe, maɓɓe falsafa, haɓɓiti ƴetta e maanaaji inɗe Allah e sifaaji Allah, ɗaɓɓa ka nawra ɗum, firwira ɗum ka muutoyi, ko ɗum woni yewtude en ɗo. O wi, misaalu dhalika, o sifa ɗum ɗo, qawluhu ta'ala mukhatiban Iblisa, wono konngol Allah subhanahu wa ta'ala, tawi mo yewtude Iblis, ewnaade mo. O wi, Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, astakbarta am kunta min al-alin. Ma mana'aka, ko honɗum haɗu ma? Ne Iblis, ko honɗum haɗu ma an tasjuda, nde sujjanta, lima khalaqtu, ko ko mi tagiri, biyadayya, e juuɗe an ɗen ɗiɗi? Ko honɗum haɗu ma? Jooni, biyadayya, juuɗe an ɗen ɗiɗi. Allah subhanahu wa ta'ala tagiri Adama juuɗe mum ɗen. Mo waawno tagude mo, wonaa juuɗe makko ɗen o tagiri. Jooni, qala qa'ilun, wi'oowo wi'i, fi hadhihi al-aya, no e aya ɗo, ithbatu yadayni lillahi, tabintingol juuɗe ɗiɗi wonande Allah, tabintinangol Allah juuɗe ɗiɗi. Yakhluqu bihima man sha'a, himo tagira ɗen juuɗe ɗen ɗiɗi ɓe o muuyi tagugol. Fa nuthbituhuma, hiɗen tabintinna ɗen juuɗe ɗiɗi wonande Allah. Fii honɗum? Li anna kalama Allahi, sabu haala Allah kan, azza wa jalla, sadirun, ko yaltuka, an ilmin, e ganndal, wa sidqin, e goonga. Wa kalamuhu, haala makko kan, ahsanu kalami, ɓuri moƴƴude e haala. Wa afsahuhu, ko haala makko kan ɓuri laaɓude kadi e haalaaji ɗi. Wa abyanuhu, ɓuri feeñude e haalaaji ɗi. Wala yumkinu, newotaako, an la yakuna lahu yadani, nde laatantaako mo juuɗe ɗiɗi. Lakin arada min annasi an ya'taqidu dhalika fihi. Ko o faala e yimɓe ɓen, ko yo ɓe fiɓu ɗum wonde Allah no mari juuɗe ɗiɗi. Walaw furida hada, lakin arada min annas an Wala yumkin an la yakuna lahu yadani. Newotaako ka Allah subhanahu wa ta'ala o inna himo mari juuɗe ɗiɗi, tawa o mara juuɗe ɗiɗi. Lakin arada min annas an ya'taqidu dhalika fihi. Walakin arada min annasi an la ya'taqidu dhalika fihi. Akidi ko ɗum ɗon duwa wonde. Ɓen ne jooni newataako tawa Allah no mari juuɗe ɗiɗi, lakin kono o wi inna kadi o mari juuɗe ɗiɗi, lakin kono arada himo faala min annasi e yimɓe ɓen, mo ɗaɓɓiri ɓe, an ya'taqidu dhalika fihi, an la ya'taqidu dhalika fihi, wota ɓe fiɓu ɗum ɗon, wonde o mari juuɗe ɗiɗi. Walaw furida hada, sen farli ko ɗum ɗo, jooni Allah o wi'i mo mari juuɗe ɗiɗi. E hawari so o wi'i mari juuɗe ɗiɗi, haray mari juuɗe ɗiɗi. Kono mo faala wota yimɓe ɓen hoolo fiɓu wonde mo mari juuɗe ɗiɗi. Si tawi ko non, sen farli wonde ko non, haray ko honno heedi ɗon? La kana wonay muqtadahu, haray ko ka haala ɗo landi kon, ko ñaawi kon, résultat makka kon, anna al-Qur'ana dalalun, wonde al-Qur'ana ko majjere. Haythu jaa bi wasfillahi, nokku ka al-Qur'ana o addi sifa Allah, bima laysa fihi, ko ala e Allah. Wa hada mumtani'un, ɗum ɗo ko gasata few. Jooni, honno o faala wiide ɗo? Allah subhanahu wa ta'ala o wi ɗo, "Khalaqtu bi yadayya." Ko mi tagiri kon juuɗe an ɗen ɗiɗi. O tabintinan hoore makko juuɗe ɗiɗi. Haala makko kan, jon haqqille fof no jaɓi wonde ko ka yaltata ko e hoore ganda. Wonde ko goonga, ko haala moƴƴa, ko haala laaɓuka, ko haala feeñuka. Idan so o wii mo mari juuɗe ɗiɗi, newata ko wonde tan o mara juuɗe ɗiɗi. Tayyib. Si tawi o mari juuɗe ɗiɗi, ko haray ko honno o ɗaɓɓirta yimɓe ɓen yo ɓe fiɓu wonde o mara juuɗe ɗiɗi? O wiya o mari juuɗe ɗiɗi, ko non yimɓe ɓen wonaa yo ɓe hoolo wonde o mari juuɗe ɗiɗi. Ko ɓe wi ko doole o mari. Haray maanaa o Alqur'aana ko ari kon, ani ko majjingol en, parce que goɗɗum no ton, kono naa ɗum woni ko ɗaɓɓaa. Ko en fiɓo e goɗɗum ngol. Ɓay jooni ɓee ɗo nufaatu as-sifaati, ɓe wonɓe e riiwude sifaaji ɗin, ko ɓe inni ko en fiɓu wonde Allah mara junngo. Alqur'aana addi wonde Allah no mari junngo. Jooni ko honno Allah tabintinirta ka Alqur'aana no mari junngo? O ɗaɓɓira enen en fiɓu wonde o mara junngo. Ɗum haray na majjingol en. Si na ɗum ko o wi'i kon ka Alqur'aana ko feeñi kon, ko o ɗaɓɓira en ko en gomɗin ɗum ɗon, en hoolo ɗum ɗon. Ka, ko ɗum ko faala wi'de, ko ɗum waɗi an la ya'taqidu, ko ɗum laamu be arano, si na ɗum haray haala kan ka ɓoynike. Tayyib. O wi'i, fa idha kana kadhalik, si tawi non ko ni waɗi, ɓayde ko ni waɗi, wajaba alayka, waɗɗike e ma an julɗo, an tu'mina, nde gomɗinta, bi anna Allaha ta'ala, bi anna lillahi ta'ala, wonde no woodani Allah toowɗo on yadayni, juuɗe ɗiɗi, isnatayni, juuɗe ɗiɗi, isnatayni, ɗiɗiije kadi, juuɗe ɗiɗi. Khalaqa bihima Adama, o tagiri ɗen juuɗe makko ɗon ɗiɗi Adama, sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo si tawi on tigi o gomɗina moƴƴi, o hooli, o panigoto. E, ay, no mari juuɗe ɗiɗi. Ko ya tabiti, kono wota imagine, wota miijo ko honno juuɗe waɗi. Anndu tun kala wo no miijorɗaa ko ni junngo Allah ngon wayi, anndu naa no ngon wayi. Ɗum waɗi ɗon juuɗe. Kono haqqille men ɗen waawataa anndude muk ko honno Allah waɗi. Wano woni en anndirta ko honno o wuuri. Eɗen anndi pellet himo wuuri. Pellet ko o ganda. Kono en anndataa ko gandal makko ko honno ngal heɓori. Honto ngal hatti? Alaa ka ngal hatti. Fii makko on fof en waawataa anndude hay huunde. No o nanirta non, naa no sikkirɗaa non. No o yi'irta non, wonaa no sikkirɗaa non few. Ko ɗum wayi kadi sifaaji ɗin fof ƴettu ɗum, fowtuɗaa. Wa idha qulta al muradu bihima an ni'ma wal qudra. Si a wi'i non jooni ko faandaa e ɗee ɗoo juuɗe ɗiɗi, ko imma ko neema, maa doole, kattanɗe, qulna min inna la yumkin, newaaki an yakuna hadha huwa al murad, nde wonta hara ko ɗum ɗoo woni ko faandaa e aaya. Illa Iftira ko suusugol, ŋarla, a yoori gite, telen Allah. Wa wasafta kalamahu bi diddi al-awsaf al-arba'ati allati qulna. Sifora noon haala Allah kan, mbeñdi ko luutondiri e ɗii ɗoo sifaaji nayi ɗi jantiɗen ɗoo. Wonde ganndal, goonga, moƴƴugol, e laaɓugol, e faandaare moƴƴere, faandaare peewol, feewnugol tagoore nde. Fa naqul, on tumaati wi'i, halillahu azza wa jalla hinama qala, ene Allah subhanahu wa ta'ala fewndo ko o wi'i, biyadayya, o wi'i, o tagi juuɗe an ɗiɗi. Wi'en, alimun bi anna lahu yadayn. Ene wi'en, ene hari on tumaati ñande Allah wowlayno ɗum ɗo, hari himo annduno wonde o mari juuɗe ɗiɗi? Fa sayaqulu, oɗo jaaboto en, huwa alim, himo annduno. Fa naqulu, wi'en mo kadi, hal huwa sadiq? Ene ko o wi'i ko himo mari juuɗe ɗiɗi ko goonga makko, ko goonguɗo? Fa sayaqulu, oɗo fayen o jaabo o inna huwa sadiqun bila shakk. Ko goonguɗo ko aldaa e sikke. Wala yastati, o waawata, oɗo yedduɗo ɗum, o waawata an yaqula, nde o wi'ata, huwa Allah ghayru alimin, o anndaano himo jogii juuɗe ɗiɗi fewndo ko o wowli ko. O wowli tun, o sikki himo jogii juuɗe, kono tawi jakka o jogaaki juuɗe ɗiɗi. Su sawonde. Aw ghayru sadiqin, ma o inna Allah wonaa goonga. Wala an yaqula, wonaa nde o wi'ata kadi, abbara bihima, o wowliri ɗe juuɗe ɗiɗi, kono wa huwa, kanko Allah yuridu, mo faalano ghayrahuma, hara naa ɗen ɗon juuɗe ɗiɗi, ayyan, sabu ronkugol wawgol laɓɓinde haala, wa ajzan, e ronkere. O wi'ata jooni ko hari ani haala makko laaɓa, e ko fayda ko me'oowo, ko ɗum wasi o wi'i juuɗe ɗiɗi, kono eɓe, o wowliri ko goɗɗum o faalno wonde, ko doole o faalno wowlude, ko neema o faalno wowlude, kono wowloroyi mo juuɗe. O suusa wiide ka. Wala an yaqula, wonaa nde o wi'ata kadi arada min khalqihi an yu'minu bima laysa fihi min as-sifati idlalan lahu. O suusa kadi wiide Allah subhanahu wa ta'ala ko muuyiri e tagoore makko nden ko ɓe gomɗin ko o mara e mode sifaaji ka majjingol ɓe. Yo ɓe gomɗin sifaaji ɗi o mara, fii tun yo ɓe majji. Wonde ko ɗum Allah muuyi, goɗɗo suusa wowlude. Idan, fa naqulu lahu, innen mo oɗo mu'awwil, idan awa, ma alladhi yamna'uka, ko honɗum haɗu ma, an tuthbita lillahi al-yadayn, a tabintinangol Allah mo mari juuɗe ɗiɗi, ko honɗum haɗu ma? Fastaghfir rabbak, insino ka jeyɗo, toro Allah yo Allah yaafo ma. Wa tub ilayhi, tuuba ruttuɗa e makko. Wa qul, wi'a, amantu, mi gomɗini, bima akhbara Allahu bihi an nafsihi, ko Allah humpiti kon fii hoore mum. Li annahu, sabu kanko Allah, a'lamu bi nafsihi, kanko ɓuri anndude hoore makko, wa bi ghayrihi, kanko ɓuri anndude kadi ko lutti kon ko wonaa mo kon, wa asdaqu qilan, kanko ɓuri goongude e konnguɗi, wa ahsanu hadisan, kanko ɓuri moƴƴude yewtere, min ghayrihi, e ɗi mo wonaa mo kon, wa atammu iradatan, kanko ɓuri timmude muuyaande, min ghayrihi, e ɗi ko wonaa mo aydan fahin. Wa li hada, ko sabu ɗum ɗo ata al-muallif, o wallifiiɗo on addi Ibnu Taymiyya bi hadhihi al-awsaf ath-thalatha, o addi ɗiɗo sifaaji tati, ɗum woni ko ganndal ngal e goongugol ngol e moƴƴugol yewtere nden, kanko ɗum ɗon o addi, o wi, wa nahnu zidna al-wasfa ar-rabi', enen ɓeyduɗen ɗon sifa nayaɓo on, wa huwa ɗum li iradatul bayani, ko faandagol laɓɓinangol lil khalqi tagoore nden, wa iradatul hidayati lahum, e muuyugol fewnugol ɓe. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toon on ka o wi'i, yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana allazina min qablikum. Allah no muuyi ɓannginangol on, fewna on e laawi attinooɓe on ɓen. Hada hukmu ma akhbara Allahu bihi an nafsihi. Ɗum ɗo woni ñaawoore ko Allah humpiti ko, humpiti fii hoore mum, bi kalamihi, o humpitiri ɗum yewtere makko nden kanko, alladi, nden yewtere kan haala, huwa jami'u, on ɗum ɗon no mooɓindiri, lil kamalati al arba'i, ɗe timmalle nayi, ɗi sifaaji timmuɗi nayi, fil kalami, e haala. Amma ma akhbarat bihi rusulu, amma ko nulaaɓe ɓen humpiti kon fii Allahu, maa ko ɓe humpiti kon fii piiji wirniiɗi, maa ko ɓe humpiti kon fii piiji arayɗi. Inchallahu, ɗum ɗon aray e darsu men yeeso, wonde kamɓe kadi ko ɓe haanaaɓe goongineede, ko ɓe haanaaɓe, ko ɓe humpiti kon, ɓe inni ɗum ɗo waɗi, maa ɗum ɗo waɗoyay, ɗum ɗo no jogori waɗde, ɗum ɗo haɗa ko ɓe haanaaɓe jaɓaneede ɗum ɗo. En anndi Allahu subhanahu wa taala, ɓay yewtere makko nde, ko iwi ko yalti ko e ganndal, ko yewtere goongaare, ko yewtere laaɓunde, ko yewtere labaande, ko yewtere muuyanaande yewtaaɓe ɓen fii fewnugol ɓe, fii ɓannginangol ɓe, fii hollugol ɓe laawol. En anndi nde yewtere ɗon waɗɗike yewtaaɓe yo ɓe jaɓu. Si ɓe jaɓaali, lorra kan ko waɗa ɓe yantoyta. Allah waɗu en jaɓooɓe ɗum. Allah waɗu en jaɓanooɓe Allah subhanahu wa taala ko yewti kon, ko sifi hoore makko. E kala ko o sifi kon fof, o sifi fii tagoore makko nden, o sifi fii piiji feƴƴunooɗi e piiji arayɗi. Allah waɗa en fof ko jaɓooɓe ɗum, gomɗina ɗum, hooloo ɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ya docteur, inni as'alukum fima nasma'u min dhimni ba'd al-ad'iya yad'u ad-da'i das. Ko yad'u ɗo, a itta alif, a itta alif. Wonde ko Alqur'an, yad'u, hara ko Alqur'an ko rasmi Usmani, hara ko mufrad gooto faala, taw o alif no woodi. Kono o alif, si tawi ko an winndata ko imla, a wattaama. Yad'u da'i, wa yaqulu bi barakati al-fatihati aw bi hurmati hadha al-yawm aw bi haqqi ayati kadha wa kadha, afiduna min fadlikum. Jazakallahu khairan. No winndi tamaari, ko talib ilm. Ɗo ko taalibaaɓe jogiiɓe niveau ɓe jeeya. O wi'i ɗo, o wi'i haray mo lanndi, yen nana ni e nder du'aaji goo. Du'otooɓe ɓen, si ɓe du'ike, ɓe inna barki Fatiha, barki aaya, ɗum ɗo aaya oɗo, barki Ayatal Kursi, barki Alam Nashrah. Ma ɓe inna horma o aaya ɗo, ma ɓe inna horma ngal ñallal ɗo. Taw si ɗum ɗon no rewi laawol, haray ɓe lanndi ɗum e wallito ɓe, so tawi no woodi ko anndude. Ka du'a ɗo, wattanen fondo moƴƴi. Du'a ko dewal. Addu'a huwa al-ibada. Si tawi neɗɗo woni ko du'ata ko toro Allah, yo anndu haray falji moƴƴi. Toro Allah subhanahu wa ta'ala. Allah no yiɗi toreede. Sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa toraaki mo tun, o tikkante. Tan ndaaro jooni fii fewndo haajuji ma no feewi, fewndo a nawna, a waasa. Hay huunde fayda piiji fof, tout va bien. Inna noon, aɗa haaji ɗo, fewndo taw. Ko tuma maapiɗaa o, si du'oɗaa, tuma heɓɗaa ko faalɗaa o, si du'oɗaa, ko tuma hulɗaa o, si du'oɗaa. La. Ko on Nelaaɗo wi'no, wi'anno Abdullah ibn Abbas, anndu to Allah fewndo neweende, si sattende ari, o anndi to, hay si tawi on tumata a du'aaki. Jooni noon ko du'a, ɓay ko du'orten, ko jortagol wonde ko yo Allah jaɓu. Ɓay en anndi du'a on ko dewal, haray no lanndi yo en anndu ko honno waɗirte. Ɓay tun ko dewal, jaka jooni naa faaleeji men ɗin, so woni faale ma, aadaaji ma, no faala o gel. Ko darnugo suudu, ko soodugol oto, ko ñoogol conci, ko jokkugol ko sonnaajo, ko voyagugol, ɗum ɗon fof no gere. Kono si woni tun dewal, ko ɓe annda ko honno waɗirte. Hombo yetto ma hono dewal ngal waɗirte? Ko Nulaaɗo e ma, ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanko yetto ma ngal dewal ngal ko ni waɗirte. Tawi honno yettoto ma ko maayi? Ko wonno, ko no waɗirno, honno du'ano? Ndaaren du'aaji ɗin, annabaaɓe e nulaaɓe, du'aaji maɓɓe ɗin no heewi ka Alqur'aan. Annabi Ibrahima en, no wulli toon du'i moƴƴi. Ndaare e nder du'aaji wonɗi ka Alqur'aan e rabbanaaji ɗin fow. Taw si barki ɗum ɗon no toon, horma ɗum ɗon no nder toon. Ndaaren du'aaji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ndaare, no woodi defte goo, woɗɗe, ɗe kadi faɗi haa kadi hatti ko fii du'a. Ko jantagol innde Allah e du'a. Kutubul adkaari wal adiya. Ndaare noon e nder du'aaji ko eggaa kon e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Taw so en yiyay toon woni barki ngal ñallal ɗo, barki Makka, barki Madina, barki Muzdalifa, barki Arafat, barki Jabal Rahma, barki Jabal Abi Qubaysi, barki ɗum ɗo, barki ɗum ɗa. A yiyata ɗum ka. Idan, haray si du'a ma on jaabo, rew batteeji kala sallallahu alaihi wa sallam, sahaabaaɓe rewno. Pellet ɓe du'ike, pellet Allah jaɓanii ɓe du'aaji buy. An kadi rewa ɗum. Jooni noon, Faatiha e aayeeje ɗen, ɗum ɗo wonaa ko taga, ko daarol Allah, sella barkinorgol, sella woodirgol, sella barkinorgol. Amma ñalaande nde, barki nde ñalaande juma, ñalaande juma ko taga, wonno aduna on hari alaa, hari jemma alaa, ñalawma alaa, tenen alaa, alhamisa alaa. Ka ñande ko Allah tawa ɗum kadi alaa few, tawa ko ɗum tun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ko taga hay si no mari barki, naa ɗum Allah jeejirte fii barki mum. No annda Makka e Madina, Muzdalifa, Arafa e ɗum, Masha'ir, pellet no mari barki. Safa e Marwa no jogii barki. Maqam Ibrahim no jogii barki. Babu Muntazam no jogii barki. Kono Allah subhanahu wa ta'ala naa ɗum jeejirta mo. Ko jeejirta mo ko golle ko ɓattorɗaa mo kon maa inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin. Ko ɗum jeejirta mo, ɓattoraa mo. Ndaare ɓe tatooɓe, yahunooɓe, ɓe naati e fammeere, hayre nden ari uddi. Ɓe ndarti ɓe ni hen ɗo ko kaso ngo Allah sokki en jooni. Jeejiren Allah mo ɓeynoɗaa ɗo golle ɗe waɗirnoo fii Allah. Mo anndi ɗum ɗo hakkunde makko e Allah. Ɗum ɗo ko fii Allah tun o waɗirnoo. Jeejiren ɗum Allah ɗaɗa si hetto. Ko ɓe miijiti haa e ɗum. Huunde kaari mi wanno ko fii Allah tun waɗirnoo. Oya jeejiri Allah accugol ko Allah harmini. Waɗugol zina. Tawi le ko wiyetee ko huleteeɗo Allah, Allah sarata. Kala konngol ngol naa non ngol haani wowlirde. Yani o alaa, o hulaani, no nani alaa, mi wowla, accu. Te debbo na ni jebbilaaɗo hannde kadi, halas, jooni, awa, jooni, ara. Alaa ko mi waawi. O acci. O inni, Allah, si ko sabu ma mi waɗirno ɗum, udditan men. Haa enen dirti. Oya kañ kadi ɓattori Allah wonde himo ɗigganno yumma makko e ben makko, himo ɗoftinoo, himo yangani. Ñande goo, sani so yahi o ayno gelooɗi ɗin, maa daabeeji makko ɗin, o ɓiri, o addi tawa ko tuma yumma makko, ben makko yahi haa luttini, si ɓeynguure makko ne yahi. Ñande goo o ni, o yahi o arno tawi ɓe ɗaanike. O dari ka dambugal, o ani findingol ɓe. Fayɓe makko ɓe ngari, "Baaba men, baaba men, yara, baaba men, yara." O aami yarnugol ɓe, ado mawɗo makko. O tambi ɓe, o jogi haa weeti. Ɓay weeti, ɓe ari, ɓe tawi mo tambiiɗo. "Ey, a ko honɗum waɗi? Hay mi ñaama, kadi ɓikkoy no wulla." O ni, "O mi yarnutaa ɓe ado." Ko jooni mi ɓe yari. Allah, si ko sabu ma mi waɗirno ɗum, Allah udditan men ɗum. Allah udditi. Oya kan kadi inni, Allah, min, ko mi gollanno mi yoɓa. Goɗɗo ari gollanin mi, mi yoɓi mo, o yawi. Woni noon ɗon fanɗi. Min ko ɗum haalno. Ɓayni mi hakkille am yeeso. O peɗɗiti o yeeso. soodani mo dandu. Ɗin ɗon yeñi, ɓe soodi nayi, ɗi ɗuuɗi, ɓe soodi gelooɗi, ɗuuɗi haa feƴƴita. O yahi o jilloya, o gedde aduna haa ronki marsude, o artoy, o inni, "He, jiyaaɗo Allah, min accuno ɗo haqqe an e juuɗe ma, min jooni mi faala hettude." O inni, "Amay." O inni, "A yiɗi o ndaara ɗo, nde ayna ɗo, ɗiɗo dammi haa ka hattu. Ɗiɗo nayi haa ka hattu. Ɗiɗo gene ɗo haa ka hattu. Ɗum ɗo fof ko an jeyi, ƴettu yaha." O inni, "Moɗo to jalla." O inni, "Yandi ko joganɗaa ɗum o kala." O inni, "Ko ɗum ɗon mi gerdi, mi gerdi haa ɗum ɗo fotto, ƴettu fof ko yaha." Kan kadi nani ko ƴetti soggi, o soggi fof, o accaali e gooto. O wi, "Allah, so tawi ko mi waɗi ɗon ko sabu ma, Allah uddita men, Allah uddita men, ɓe nangi men." Donc ɗum ɗo haani, o ne wiigol barki Safa e Marwa, barki ɗo e ɗo. E jaa Allah, yawayde Allah, sabu ko mi yiɗi nelaaɗo ma on ko, waɗana huunde kala. Allah sabu ko mi ɗofti ma ko. Allah sabu ko mi hulete ko. Allah sabu ko mi juulan ma ɗo ko. Allah sabu ko mi waɗi o sadaka ɗo fii ma ko. Sifa ɗum ɗon jeejira ɗum Allah subhanahu wa ta'ala torɗa. Ko noon ko mi anndi muɗum, wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.